ここに聞いてまたで生まれてるジャマアブラヒムあらいめなんとおそうこくんぼうにこめごにえこんらんでこすらでうまいんばまこわらいこめねんてあびんあらいこびすみんらもんこと li in de alfajo めのこにあらじゃくらいばあらいめんわるとりめんジャーニyu gol on onon to so ka nokku meden do haray toujours kadi ko bismillah mon ko todi nokku go nokku meden on iwi ka meden on sey ne ka men haray me se wel do ray kadi jarna be taw on do mo jo bere wer mo be on to hen ka inde winde jangen haali kulam tentini ciano Musa Soto ha ciano Abdullahi e ciano Musa Sangare do be do ko mo akete wala ko do wadi kala ka yani imma de dalito daro e leedi ak e leenaangi be ala e tultude ahadiji di be waddi din e wattuji di be waddi din e kala ko woppi wo ko batti wo be dabiti dari jemma e nyalorma be goddude wonde men ara e men tawa be do e golle men daro men ta vraiment